Assalamu aleykum, musidɓe yiɓɓe, haray men salmini on, men landike si tawi ɗon e jam nokku kala ka hikkorɗon fewndo o saa'i ɗo. Hannde kam no anndirɗon noon ko alarba, e waawi tintude ɗo, ɗum hawri alarbaare nden le 5 mois d'avril 2023. No anndirɗon noon, haray hannde kadi en tintidi o émission men Needi e Jikkuuji Men. Ko yewteteeɗo alarba kala alarba, si tawi woni en heɓaali nganto. Ɓay noon hiɗon anndi, awa, ko lewru ndu anndanɗon hoore mon ndu waawi atakude ɗuuɗuɓe. Haray noon si tawi woni faljereeji goo ari e ɗum, ma woni o yiyaali men e saayeeji goo, haray wata juhu on. Koko woni e cenɗe ɗen fow. Haray meɗen yaafini, inchallah. Mais hannde kadi e waawi tintudude ɗo ko yowiti e émission on kon. E no anndirɗon noon, si no yewteede fii needi, no yewteede fii jikku, e haali toɓɓe buy ko tawata hara no jokki ɗum ɗon, ko tawata hara no e nder ɗum ɗon. Mais anndi ton, hiɗen e lewru hormanteeru ndun, hiɗen e lewru suumaye, e lewru ndu fow woni e wakkilaade e fee muɗum, enen julɓe ɓen, fii no o tigi heɓira baraaji, fii no o tigi heɓira laakara moƴƴo, e ensuite o tigi no heɓira ngurndan moƴƴan. Ɗum fow e fewndo o saa'i ɗo no jokka, machallah. Hara yo Allah on ɓeydan en cellal ngal, e o wallito en kadi gaynitoɗen ndu e hoore no newori. Ɓay haray ɗon anndi ko ɗum wiyetee ndu fecci e hakkunde. Ɗum no seedi e ñande arnoɗen ɗo nde wiiɗen wonde ma wa teddungal mon ndu yi'aama hannde. Ɓay ɗon anndi ko e alarbaare nden ndu yi'ano. Woɓɓe no ton ɓe majjaaka. Haray ko ɗum waɗi haray hannde kadi si en yewtay seeɗa ko yowiti e émission on kon. E yewtay ko honno haanuɗen wa'ude, surtout wano si nduu lewru hormanteeru ɗo ari, tawi en hiɗen e selli, hiɗen e jam, hiɗen finude, hiɗen wakkili, c'est-à-dire hiɗen waɗde golleeji men ɗi no haaniri non. Si ndu ari e nder ɗum ɗon, ko honɗum enen kadi haanuɗen sabborde ndu, ko honɗum haanuɗen waɗude e nder muɗum, ko honɗum e needi, ko honɗum e jikku duwaɗen jokkitaade e nder ndun lewru ɗon. Parce que ɗon anndi, ɓe nayi fewndo ka moƴƴere nden ɗaɓɓetee ɗon, mo bee yo hittin, ɗaɓɓa kañum kadi fewndo ɗon. Haray no hasi e ɗuuɗuɓe men ma en fop e yii fewndo ka fewndi ɗo, piiji heewɗi sanzi fewndo o saa'i ɗo e nder ndu lewru suumaye. Piiji heewɗi sanzi e ka ɓornateeriiji, e ka jokkere enɗanji, ka yehindira, c'est-à-dire cene ɗen fof sanziri e senngo enen julɓe ɓen, machallah. E ko siga ni faalira ɗen, ko torote ɗen kadi ko yo Allah on ɓeydu. Vraiment, karamokooɓe men ɓe no wakkili ñande fini weeti wo, hiɗe yiide ɓe ka télé meɗen Jama TV ɗo kadi, hiɓe wakkili vraiment, hiɓe addude version ji ɗi anndanɗa hoore ma, no nani ni, no faami ni, wonande faamoowo, wonande ndaaroowo kadi. Ɓay ɗon anndi woɓɓe no ton, e kono jokki tun, e fii aduna ko aduna, fii ko gasata. Haray o tigi no duwa waɗde calendrier ka suudu mum. O ƴetta calendrier makko on, o, c'est-à-dire emploi de temps on. O wallina ɗum ɗon ka suudu makko. O heɓa temps mo jooɗi, o siivi ko woni e feƴƴude kon. O heɓa temps mo jooɗi, o yewtude e ɓeynguure makko. O heɓa temps nde o golloyi. O heɓa temps nde o fowti. Neɗɗo no duwa heɓude on calendrier, on emploi de temps takko muɗum. Sina ɗum, a surcharge-oto, e tampina hoore ma ka, c'est-à-dire, e ka haanano tampude. Haray ko ɗum duwaɗe wattande yilla e muɗum vraiment. E hiɗen encourage e mawɓe men ɓen, karamokooɓe men ɓen, e battane ko ɓe woni e waɗde kon, e fewndo o saa'i ɗo, surtout ka télé meɗen Jama TV ɗo, hiɗe yiide ɓe ga moƴƴa ko wona seeɗa. Haray, e ko hikkite ɗum ɗon, comme no wiirɗen non, e ko toɓɓe ɗe anndanɗa hoore ma, en fop hiɗe wondi e mum fewndo ɗo. Ɗum ko changement de comportement fewndo o saa'i ɗo e nder o mois de Ramadan, mo anndanɗa hoore ma fof no ɗaɓɓude baraaji e muɗum. Honno woniri? En personne, mi ƴetteta hoore am min exemple, e mi sanzi piiji buy, hari hanki ilan boni goy. No gasa noon, ndu maaya tun kadi mi fuɗɗito. E awa ko ɗon noon. Ɓay noon si innaama, si lewru suumaye ari, haray si o tigi no annduno no fawñaade sariya, yo ɗuytu ma yo accu, o tuuba, o yiltito e joomi on. Ma si tawi woodi no woodi mo waɗi, si tawi woni o fawalji e goɗɗo, himo duwa yiltitaade on non kadi ɓe yaafondira ko feƴƴi kon feƴƴi, ɓe ndaara ko woni e arde kon sabu lewru suumayee ndun. E vraiment haray ɗum ɗon koko hitti, ɓay ɗon anndi hakkunde julɓe ɓe wonaa ko satti, si yiitidaama haray mo be ko accindirangol hakkeeji woni ton. E nder ɗum ɗon, o yii comportement ji ɗin, comme no mi wiiri on non, sanji, wonaa ka ñaameteeji, wonaa ka ɓornateeriiji, wonaa ka yewtereeji. Fewndo ɗo ɗuuɗuɓe so dartini sukaaɓe buy, yogaaɓe wowɓe wano mi wayi non, no ƴetti deftere fewndo o saa'i ɗo, te ensuite fukkata waqutu fewndo o saa'i ɗo, te ensuite ko boni no woɗɗitii ɗum ɗon fewndo o saa'i ɗo. Vraiment, ko yaasi ni ndu lewru ɗo, ko yaasi mo ɗaɓɓayno ɗen on woni o yaasi ɗo fewndo ɗo. Haray hiɗen tori kadi non wonɓe e fawñaade nder ton ɓen, ɓay no woodi jusqu'à présent tawata hara ko ndu ardi, ko accintingol en piiji goo no ton. Ndu araali fii en jokku ñallal ngal hooren, waalen bonnude kiikiiɗe. Haray no metti fii seeɗa, haray wanaa ɗum ɗo yeeliɗen. Ko ndu ardi ko yo ndu accintin en golleeji goo bonɗi ɗi, golleeji bonɗi ɗi wonɗen e waɗude ɗin. Ko ɗum waɗi haray so yii ka fokkitande mayru, en hawray, en fof hiɗen anndi, si en hawrii ka hoore laawi, en salmondiray, maa ka juulirde, en salmondiray, hiwrondiren, inne en accindiran haqqeeji. Vraiment, ko fii no ɗo o tigi yaafore, o woni waɗirde ɗum ɗon. Sinaa ɗum mo ɓe no waawi jokkude kiifu mum kadi. Haray hiɗen anndi koko haani, koko haanuɗen toppitaade fewndo o saa'i ɗo, hewti e hoore meɗen. Hannde noon ko ɗum wiyetee ndu fecci e hakkunde, ñande woo ndu ɗuytoto woni. Ko toriɗen haray yo taw tuma ndu yahata, yo taw hara en sanji jikkuuji heewɗi ko tawata waawa en bonnande ngurdam men ɗan. Parce que alaa ko ɓuri hulɓinaade tuma goɗɗo wiya o hoori lewru fow, karamokooɓe ɓen artirana en toɓɓe goo ɗe en haanaano waɗude e nder lewru ndun, tawata se waɗii ɗen ɗon bonnana en ko hoorɗen kon fow. O tigi non miijitoyo, ɓe addoya ɗum ɗon tun, o tigi miijito tawale hin kañum no tawa e ɓen, e ɓe waɗuɓe ɗin ellaaji ɗon. Anndi haray ko nin se wonani en. Haray ko ɗum ɗon no wonɗen evutude fewndo o saa'i ɗo. Haray ko toriɗen, no mi wiiri on non, no sanjirɗen non comportement fewndo ɗo on, hiɗen torondiri kadi continuergol ni fii si ndu maayoyi, ɓay ndu luttata, si ndu yehi. Wanko en te kon si maayi, ɗen anndi si maayi artata. Awa ko torondirɗen ko si ndu yehi, ɓay ɗen anndi ndu aroyay kadi, yo taw tuma ndu arta wo, yo taw hara hiɗen woni intact, hiɗen woni fidèle ka wonɗen ɗon. Inchallahu, haray ko ɗum waɗi se yewtay hannde kadi, nden toɓɓere ɗon ko ben memen. Ensuite, hiɗon suti génération on fewndo o saa'i ɗo, goreeɓe an heewɓe, hanki si tawi woni jakkaaji ɗin heewata, fewndo ɗo hiɗi heewde. Vraiment, c'est quelque chose à saluer. Ɗum ɗon kadi hiɗen duwa weltorde moƴƴa. Parce que si tawi woni hiɗa yewtude fii huunde, a yewti fii mayre haa a yi'i, c'est-à-dire seeɗa mum ka sanji. Woni a yi'aali à 75%, mais en innata sanjay 100%. Mais a yi'aali 75% ka sanji, a taway fayntin ko ya ɓeydu yewtude. Si tawi noon a yewti haa hewti 75% ka faalaɗaa ɗon, vraiment, hiɗa duwa weltorde, hiɗa duwa weltanaade jamaa on. Ensuite, hiɗen duwa wattande yilla moƴƴa. Ndaare hannde jaajiraaɓe men ɓen, c'est-à-dire sonnaaɓe ɓen en général, so ndaari wona neeniraaɓe men ɓen, wona banndiraaɓe men ɓen, na ɓeynguuli men ɗin. Fewndo ɗo fop sanji, fop, c'est-à-dire kono faaliraɗaa noon dal, ko noon heɓataa, kono faaliraɗaa noon ko noon yiirataa, kono faaliraɗaa noon ko noon yewtirtaa, tawata hara hiɗen anndi konnguɗi hannde kaanuɗi alaa hakkunde meɗen fewndo o saa'i ɗo. Vraiment, hiɗen suti kadi goreeɓe men, ma kotiraaɓe men, ma, c'est-à-dire mawniraaɓe men, hannde fof no ƴetti piiji, wano defte, wano piiji gon toon no engagé ɗum ɗon, fewndo o saa'i ɗo vraiment. Ko weltagol, ko weltorgol jama o, weltano jama o vraiment. Ko ɗum waɗi haray hiɗe weltano Oustaz Mouhamadou Yaya, Oustaz Mouhamadou Yaya, ɓe foduno en hannde e waawayno tintudude ɗo, kono ɓe inni en ko yontere hannde, inchallahu. Hiɓe ɗo e Guédiawaye. Haray vraiment meɗen tori si tawi meɗen torani ɓe cellal ka ɓeynguure maɓɓe. Ɓay ɓe holli men nganto ngon bi hanki, ko ɗum waɗi haray mi waawaali ɓe addude ɗo hannde vraiment. Kono ɓe fodi en, ɓe aray ɓe ɓeytana en ko honno sukaaɓe ɓen, ko honno en menen ɓe sukaaɓe men haani comportorde si tawi wano lewru suumayee ariri ni. Ko honɗum men duwa waɗude, ko honɗum men duwa accude. Wona suddiiɓe, wona duyiiɓe, ko fof ko en général, parce que ko fof ndu arani, julɓe ɓen fof lewru ndun arani. Vraiment, ko weltagol, weltorgol, c'est-à-dire Allahu subhanahu wa taala weltano jama julɓe ɓen kadi e battane ko ko jokka fewndo ɗo. Se en iwi ɗon, en yewta e fayintin ko yowiti e ko inna kon lasili. Annda ɗuuɗuɓe noon, mi annda si ɗuuɗuɓe no anndi ko innete lasili. Ɗum ɗon ko wattango yilla e mum moƴƴa noon, ɓurton tefude mawɓe men ɓen, parce que kamɓe ɓe ɓuri en faltaade ɗum ɗon, kamɓe ɓuri en anndude. Na min si min ni ɗon mi hatti ɗon, no gasa ɗuuɗuɓe no toon ɓe lannditoto ko honɗum wiyetee ɗum. A annde so no woodi heewɓe meɗen, ko ɗum wiyetee pular on majjiri en. Te ensuite, si ɗe yewtude, wi neeɓi yewtude, si ɗe yewtude, tawi ko pular wonɗe yewtude, eɗen duwa yewtude pular, hara fof faamay pular on, wonande yewtayɓe pular ɓen. Ensuite, si ko français kadi, ɗum ɗon kadi hara ko on domaine rek, wona ukkindirgol. Vraiment, ko ɗum waɗi haray ɗuuɗuɓe min déjà taw lannditike lan, est-ce que an a ala ukkindirde ɗo e français, ceci, cela, comme ça. Min ni bon, mi heɓaali taw invité jo, mo tawata hara hii ko français tun o wowlata. Si ɗum ɗon kadi ari, haray ɓay ka télé wona, fof no suti, haray fof kadi annday ɗon kadi. Haray ɗum ɗon kadi wona ko hulɓinimmi haa. Inchallah, haray ɓay wi émission on ko pular, ko ɗum waɗi haa ko be yewten pular. Inchallah, wona manti, wona goɗɗum noon. Haray ko noon haanuɗe waɗirde, e fii no fof faamira. On anndi, e yewti toɓɓe tati ko yowiti e o suumayee, fii ko jikku mo wonduɗen, fii needi ndi haanuɗen jogaade. Jooni noon, ni fewndo ɗo, jikkuuji ɗin no heewi façon. Ni woɓɓe no jikkini, hanki si ɓe okkata, hannde vraiment hiɓe okkude. Hanki si ɓe waajataako, woɓɓe no toon si ɓe waajataako hanki, hannde vraiment hiɓe waajaade. Woɓɓe no toon hanki, c'est-à-dire si ɓe yewtata konnguɗi moƴƴi, hannde vraiment hiɓe yewtude konnguɗi moƴƴi. E ko honɗum waɗi ɗum ɗon fof? Ko sabu ndu lewru suumayee, ɓay ɗen anndi heewɓe hay si no waɗude, kono wa'ata wa ka lewru suumayee ɗo. Hiɗen anndi ɗum ɗon fof, hiɗen sutii kadi. E jooni noon, tele makka dokkal, e hiɗen e yahay ɗon seeɗa. Ɗon anndi ɗum ɗon ko jikku noon. E si a jikkinike huunde, ko foti, si ko ko moƴƴi, ko foti ko ya kontin. E araali luttude, suumayee araali luttude. Ko goonga, ko wonɗaa waɗde kon, si o tigi no okkude, ma si no waajaade, vraiment, no waawi aroyde e temps tawa hara o ɗuytii, compte tenu, c'est-à-dire tammo jogii on. Ɓay wonaa huunde wootere tun o tigi, hiɗen sutii ko yaasi hocca moɗa, bon, koko gabo kon, haray hiɗen sutii ɗum ɗon. Mais fewndo ɗo, ɗuuɗuɓe no occupé e lewru suumayee ndun, ɗuuɗuɓe no jooɗii, no resti miisi, c'est-à-dire no ƴettude tammu ngun fof fii e anndugol ko honɗum waɗata e nder ndu lewru suumayee. Woɓɓe no wiirɗen noon ka okkugol, e woɓɓe no waɗude. Alaa goy ko goonga ko wiyetee ko woɓɓe alaa fes, ma ko wiyeten ko wiyen no woodi, déjà ɓay cellal no woodi, mais tellement ka moyen hara no fanɗiri ɓe. Kono mais ko ɗum ɗon, ko e nder kun fanɗukun maɓɓe ɗon, ko ɗon ɓe woni ƴettude kamɓe kadi, e ɓe okka miskinaaɓe ɓen. On anndi ɗum ɗon taw, goɗɗo anndaa ko honɗum Allah soomi nder ɗon, ko tawata hara no wonani ɓe donngal baraaji. En anndaa itiri mum. Hiɗen nande karamokooɓe no waajaade. Jooni noon huunde fof, ɓen nayi bullal ka baggal seeɓata. Koko jikkiniɗaa ka paykuyyaagal ma woo, ko ɗum janɗidata. Si tawi woni a acci haa leggal ngal turike, ka ngal turi, si ngal turike ka ngal woni ceccal ɗon, a acci ngal ɗon haa ngal yoori, a inni a ɓontoyay ngal, ko ɗum sakkitoroyta, ko helugol. A helay ngal woni. Bon, ko ɗum waɗi haray enen génération on toujours hiɗen duwa ƴettude enen kadi saa'i men on suiven ko wona waɗeede jikkuuji moƴƴi wonaaɗi waɗeede fewndo ɗo ɗin. Enen kadi ñemmben yeru kun jogiɗen kun, yeru tan kun, kun marɗen kun. Koko fanɗi kon senndodete, bien sûr, koko fanɗi kon senndodete. Mais ɓe innay kadi e nder ɗum ɗon, wata ƴettu ko tawata hii sa okki, e toujours ɓernde ma nde liñay e muɗum. Okkirgol yiingo, okkirgol kañum kadi fii yo jama on fof yiwu. Voilà, ko ɗen dokke ɗon wonɗen haalde, ɗen ɗon no haɗa. Ɗen ɗon no haɗa, c'est-à-dire waɗu fii Allah, waɗu fii, c'est-à-dire fii no heɓira baraaji. Wata waɗu fii hii yo jama on faamu. Ma fii hiɗa mari, wata waɗir fii an ɓay hiɗa mari jawle. Non, non. Waɗu ko annduɗaa hii, ɗum ɗo vraiment a artoyta e ma, c'est-à-dire jaka mi waɗataano, mais ko mi waɗi ko min ndaare, ko mi waɗi ko no ɓuri kaari. Non, ɓural ka ka Allah iwri. No waawi wonde haray ko okkudu ɗon kon no fota. Ma hereɗa ɓuri mo ko okka, mais o ɓura ma baraaji. Compte tenu anniye ɗen. Ko anniye ɗen. C'est-à-dire goɗɗo kala ko waɗata mo duwa anniyaade. Sa anniyike ɓernde laaɓunde, ko fanɗi wo ko fanɗi, a okki. Vraiment ɗum ɗon no wonan ma avantage. C'est-à-dire no mari baraaji. Ɓuri e tanƴinaade. Ɗum no seedi e waɗugol juungi tew, c'est-à-dire jama ndaare ɗo, ndaare ɗo, men hilan okkude, ƴetta okka. Vraiment ɗum ɗon hay sa okki ɗum ɗon, min ko mi wiyata baraaji alaa ɗon. O lanto noon annduɓe ɓen, ɓen kadi ɓe ɓura en faltode programme on. Haray ɓay ɗon anndi ko affaire needi e jikku wonɗe yewtude, o tigi no duwa ƴettude jikku moƴƴo on, jikku mo tawri e mawɓe men ɓe no waɗa on. Ndaare, on nani e ɓe innay wondema, si tawi woni hiɗa okkude goɗɗo, ko fanɗi wo maa ko ɗuuɗi wo, wata nano ngon anndu ko ñaamo ngon e jonni. E vraiment ɗon taw, on anndi ɗon taw, ko seke ko tere wonɗe e ma. Ko tere wonɗe e ma, kono ɓe wii ma ko haani kon, ko haani kon, wata nano ngon anndu ko ñaamo ngon okki. Itti sikke noon kan, e innugol bon ɓay jamaanu woodi ɗon min kadi ndaare ɗo miɗe okkude kaari. Non, anndi haray ɗum ɗon ɓurti noon bonde. A haray noon ko ɗum waɗi haray ka saa'i mo fewndiɗen ɗo, hiɗen duwa ƴettude tammen on fop. Telema ka dokke, telema ka ɓornateeriiji, telema ka janndeeji. Ɓay ɗen anndi nini vraiment no janngeede moƴƴa. Machallah. En heɓay jooni no gasa hunƴiiɓe Alqur'aana e nder ndu lewru suumaye. Ah, no gasa heɓoto jooni. Inchallah, haray ɗen encourage e génération, eɗen encourage duhi suddi fewndo o saa'i ɗo, eɗen suti ɗum ɗon. So en cippike ɗo jooni, on tawa e jakka no heetew. Vraiment no juuleede moƴƴa. Haray ko tortoɗen ko yo Allah o yaafano en bakkatuuji men feƴƴuɗi ɗin. Boneeji ɗi waɗɗen, yo Allah o yaafano en sabu lewru suumayee ndu. O okka en baraaji ko wonɗen hoorde fewndo ɗo kon. O tawna en kadi ko woni e aroyde kon. Kala mo tawaaka e muuɗum, yo taw hara ko yaafaaɗo si ƴettita. Parce que en araali luttude. E gooto araali luttude. Iɗe yewta tun, mais gooto a waawata mesurde inna ni, ni, min mi maayay janngo ma faɗɗi janngo, non. E ɗum ɗon ko surprise ardanta ma. Mais ma si signal on ɗo nde no ara, haray faade a raɓɓidi. Non haray iɗen duwa wattande yilla e ɗum ɗon moƴƴa. E so ndaari, toujours ko yowiti ka jannde, e ka comportement, yen ka comportement hannde. So ndaari pembi goo hari hanki no waɗeede, hannde ɗum ɗin ittaama. Kufunaaji waɗaama. O wi hay min mi wonɗo ɗo on, o wi ko kufune mi, hannde ko kufune mi ardi ɗo. Awa, lewru ndun sansini lan goɗɗum goo. Fewndo saa'i ɗo. Ko jooni non, ko mi anndaa si ndu maayoyi so yiitay o puuto ɗo. Ko ɗum ɗo, c'est là-bas le problème. Awa, ko ɗum ɗon ɗo wonɗen ewutude. Ko yo taw hara ko jama o yiiru ma, ko yo taw hara hay si tawi woni a changeoyi habillement on, yo taw kono comportement on changeali. A anndi habillement e comportement na gootum. On faamude? Habillement on, ɗa ñande wo iɗa waawi ɓornaade goɗɗum ara. On no iɗa waawi ɓornaade conci ara. A faami? Mais comportement, c'est-à-dire jikku mo wonduɗa on, ɗum ɗon, hiɗa duwa accude on jikku ɗon, hiɗa duwa on no gérude on jikku ɗon. Hara memminaali fii no o bonira e ma. Mi change conci an janngo, mi adda goɗɗum goo. Mais yo taw hara ko conci yaaduɗe e ko mi waɗno hanki kon. Yo taw hara ko ɗum ɗon kadi. Hara na mi waɗa ɗo hannde e complet, c'est-à-dire mi waɗa Sudais, janngo mi arda ɗo e Bob Marley. Non. Haray anndi e woopi laawol ngol. En nanaali haray ko ɓe waaji en kon. Haray noon e nder ɗum ɗo fop, ko ko wona haalede ɗo fop, ko fii ɗo mo be, wona hay gooto alaa ɗaɓɓande goɗɗo. Mo be ko hoore mum woni ɗaɓɓande. Ɓayle ɗo ko donngal ngal, ngal yooɓiɗaa ngal, ko ngal firtoyta. Si tawi noon a firti ngal tawi ko moƴƴi alaa toon, haray noon an ko honɗum noon haray an njooɓa ma kan, ko honɗum nafoyta ma? Haray njooɓa kan ko lorra nafata. Ko ɗum waɗi so ndaari, si ɗe yewti fii okkugol ngol, no heewi façon. En artoyay e muɗum, inchallah, e saayeeji ɗi. E comportement on, hannde so ndaari, comportement ji buy ittaama. C'est-à-dire, habillement ji buy ittaama. So ndaari wano sonnaaɓe ɓen, hanki so tawi woni ɓe waɗayno wano piiji goo ka ko'e maɓɓe, hannde so ndaari on tawi ɓe fof ɓe waɗi, c'est-à-dire, non, non, ko comportement mo anndanɗaa hoore ma, ko haa ɗon faalteɗaa. Vraiment, ko fewndo on saa'i ɗo tigi waaweten ɓe weltanaade, toroɗen ɓe kadi fii wata ɗum ɗo change u. Ɓay hiɗen anndi lewru ndun araali e luttude. Ndu yahay ndu acca en ɗo kadi, ma ndu naɓora woɓɓe déjà. On faamude? Ndu naɓora woɓɓe déjà. Haray noon yo taw hara ɓe ndu naɓori ɓe yo taw hara ko yaafaaɓe. Haray ko ɗum torɗe yo taw hara ko jaɓanaaɓe. Mais enen, si tawi woodoyi luttuɓe, yo taw hara luttuɓe ɓen kadi, ndu accanii ɓe ko ɓe waawa nafitorde. Ko ɗum ɗon kadi toriɗen. So ndaari ɗum ɗon fop, ɗin comportement ji fof hannde, fop no jillondiri. Wonaa ka diina ɗo, wonaa ka diina ɗo, fop no jillondiri. Onon tigi ɗon suti, woni ko chrétien, woni ko musulman, c'est-à-dire fop no jillondiri, mais ayata heen, ayata ɗum hay fus. Vraiment, onon tigi ɗum ɗo, mo be jugenay hoore mum senngo muɗum. Ko woni e yewtirde ɗo, ko yiɗen kon, ko sanji kon. Parce que ɓay sanji ko be haale. Parce que en yewtino ɗum e saa'i. En artay kadi toujours le e ɗum. En toujours kadi e yewtay fii ɗum. Parce que émission on ko e hoore ɗum ɗon wonde e yewtude. Parce que ko innde émission on non, ko affaire needi e jikku. Après non, si tawi woni a yii needi, a yii jikku, c'est-à-dire façon no yewtirta non, façon no walorani ma non ka émission, a yiiri non ka yaasi, vraiment a taway iɗa doit encourage de, iɗa doit kadi ɗaɓɓude ballo, c'est-à-dire ko waawa encourage de heɗitiiɓe ɓen, fii wata ɗum ɗon change. Alaa ko ɓuri hulɓinaade tuma goɗɗo wii ma, "E kaari, mi sikkanaano ma." Wiigol kaari, "Mi sikkanaano ma," vraiment ɗum no hulɓini e tagaaɗo. Ko honɗum wonata ɗum? Acca ɓe hoolo ma haa, ɓe towna fii ma haa, tout dernièrement, an deppita hoore ma. Ko ɗum woni depputugol hoore mum. Parce que a deppitaali ɓe de, kamɓe ɓe towne, ɓe ndaaru ɓe tawa hii, hiɗa jari towude. Fewndo on saa'i ɗon. Si tawi no woni an a tippini hoore ma, bon, na kamɓe townta ma, ko ɓe sakkitorta kamɓe kadi ko yaaɓugol on tigi sah. Ko yaaɓugol on tigi sah, o yaafoto noon konngol ngol, kono so dartini on tawi sa tippini hoore, si ɓe towni ma haa pari, a tippini hoore ma, a tawi kamɓe ko yaaɓugol ma ɓe waɗata. On faami? Parce que ko ɓe innata ma ko min sikkanaano ma. Jaka ko ni wawɗa. Ɗon no hulɓini. Ko ɗum waɗi haray si tawi woni en ƴetti tammen on fuu fii rewgol diina kan, fii rewgol Allah. Wonoy tout dernièrement tawi ko en change adden naaten e, c'est-à-dire goɗɗum ngo, ko en annda fii mum ma déjà ko haanu, iɗen anndi bone mum on, yen ukkoɗen ɗon vraiment aray ko piihun ko nganndanɗaa hoore ma an tigi sa jooɗike a miijitike a tawi ko sakkitorta wiide ko mi ninsi jaka mi waɗataano. Jaka mi waɗataano. Vraiment ko ɗum duwaɗen wattande yilla. Ko ndu ari ko sansugol en, laɓɓingol en. Ko fof kele laaɓen sen jaɓi. Hiɗen duwa laaɓude. Hiɗen duwa laaɓude, hiɗen duwa laɓɓinde. Hannde ndaare kala innaaɗo no resi hannde, c'est-à-dire kala innaaɗo no jombi hannde, vraiment a tawi ɓeynguure nden no wakkili, Fii wata hay programme ji fii ko ente sunna kati kon, wata ɗum leetire. Wata ɗum, c'est-à-dire, waɗu haa seytina. Haray ɓe hittini fii mum. Vraiment, ɗuuɗuɓe ni so dartini ka ɓeynguureeji yaltata, ko naɓata ɓe ko marché. Si ɓe iwi marché lan ni, ɓe occupade fii huntaare. Vraiment ko, c'est-à-dire ko goɗɗum ɓe woni ɗaɓɓude. Ko woni ɗaɓɓude kon non ko baraaji e hoolaare. Anndi ko e nder ɗum ɗon hoolaare heɓoto. Baraaji kadi, baraaji ɗin ko kamɓe tun, ɗum ɗon ko kamɓe tun jogoto ɗum, ɗum ɗon kamɓe tun heɓata ɗum ɗon. Mais ɗum ɗon non heɓotaako e ɓaawo nunɗal. Heɓotaako kadi non e ɓaawo, c'est-à-dire jikku moƴƴo. So a alaa jikku moƴƴo, a toujours haray an on, hay si ko honɗum de, hara ko honɗum tigi rewra. Goɗɗo kay, c'est-à-dire ɓernde bonde, ko ɓernde bonde rek. Toraare non no waawa ma change-ude ɗum ɗon. Toraare no waawi change-ude goɗɗo, o artira mo ko haani artude ɗon. Parce que si ɗa heɗitaade, hiɗa ɓadaade annduɓe ɓen, hiɗa huutorde ko ɓe wi'u ma kon, goɗɗo ko mari ɓernde bonde woo, si tawi woni mo ɓadaade annduɓe ɓen, himo ɓadaade ɓurɓe, c'est-à-dire himo heɗitaade, vraiment, himo waawi change-ude. So change kanko tigi o annday vraiment ko jokkunoo kon ko boni. Parce que change e joie e ɓanndu makko ndun. No changiri, o arti e ko wi'a kon, vraiment a taway kanko tigi o ndaara o tawa hin ko bonnanaynoo mo avenir makko, o wonno e mum. Haray non nde no, au lieu nde no hewtoya ton, haray himo du'a ndaarde taw ɓeynguure makko nden. Anndi wata ƴettu huunde nde a tawa. Ƴettugol huunde nde a tawa, c'est-à-dire ko naatugol, c'est-à-dire piiji gon ton ta hara ko julɗo yiɗa yarlaaki. Hara le ɗum ɗon alaa ka famille mo. Ƴettu huunde nde a tawa kono hara ko ko moƴƴi kon. Hannde si tawi woni, hanki si tawi woni an baabe ma wona président, an a kartike haa woni président. Huunde nde a tawa kono ko ko moƴƴi. On faami? Ma, par exemple, en wiyay, en ƴettay ka wonɗen ɗo ni, o télévision ka wonɗen ɗo, télévision Jama TV. No waawi wonde hara hanki ɓe miijataano ɗum ɗo, ɓe waawayno instalde ɗum ɗo. Mais est-ce que si tawno ko ko boni wiyano no waɗede ɗo, est-ce que eɗen annduno ko honto ɗum ɗo yaltoyayno? Voilà, ɗum ɗon kadi ko eɗen duwa wattande yilla. Hannde ɓe waɗi ɗum ɗo fii no jama on ɓurta anndirde ko honɗum jokka, fii no jama on ɓurta humpitorde piiji wonɗi feƴƴude, woni ka nder leydi, woni ka ɓaawo fop. Mais ɓay tun ko ko moƴƴi, siga ɗum Allah ko yeeso tun naworta siga ɗum ɗo. Est-ce que on faami? E ko ɗum waɗi haray kala waɗoowo huunde, yo ƴettu nde nde o tawa, kono hara ko huunde moƴƴere nden. Haray ko ɗum torondirɗen. Ko ɗum waɗi haa si min ni on, hannde, ndaare, sonnaaɓe ɓen, yewten ɗon seeɗa kadi. So ndaari hannde, a yi'ataa dukki mees e hoore goɗɗo. Ma, je ne sais pas, perruque, je ne sais quoi. A waawataa anndude sa piiji gon ton. Kamɓe tun waawi haalde fii mum. Mais ɗum non fof hannde ɓe weddii to. Pourquoi ɓe weddori to? Ko fii honɗum? Ko haɗi ɓe ɓorno, ɓay ɓe woowi ɓornaade? Ko honɗum ɓe sansani on jikku ɗon? Ko honɗum ɓe sansani on, c'est-à-dire on comportement ɗon? Mais no woodi ko waɗi, y a la cause. Ko ɗum woni on cause ɗon. Ko sabu lewru ndu wonɗen e mun ndun. Jooni non si ndu yehi, hii, ko fii ɗo wonɗen faalaɗen arde. Si ndu yehi kadi, ko honɗum kadi non, ko honɗum kadi non haana waɗeede ɗon on tuma kadi? Est-ce que ko ko woowi kon wona ko ko ɓe woowunoo kon ɓe artirta? Ou bien ko ko lewru ndun acciri ɓe kon ko ɗum continuerta? Point d'interrogation. Point d'interrogation. Parce que ɗon no metti jaabaade hii. No metti jaabaade kadi o. No woodi de sansayɓe. No hasi, hiɗen tori yo Allah taw hara ko ɓen ɓurata ɗuuɗude. Mais no woodi artoyayɓe kadi ko accutunoo kon ado lewru ndu. Ɗum non kadi ɗen anndi. Haray non hiɗen tori non kala artoyoowo e siga piiji gon ton, yo ndartino ko honɗum lewru suumayee ndun accirnoo mo. Ko honɗum lewru suumayee ndu wii mo. Kanko tigi o ñaawana ɗon hoore makko ko lewru ndu wii mo kon. Si tawi woni ɗum ɗon o wattani yilla e ɗum ɗon, khayrun. Si tawi woni lewru suumayee ndun kanko waawaali mo waajaade, haray toujours yo anndu ɗo, yo rewu ɗo laawi ɗi anndanɗaa hoore ma, hara waawataa mo tuuninde, ɓay o laaɓi no gasa ka nder lewru. Haray ko ɗum toriɗen, wano gartooɓe an, ma woɓɓe goo yette, bon, Silla en, Keyta en, Siga ɓen, watta yilla moƴƴa. Parce que hay fewndo ɗo ni ka wonde yewde ɗo, ka lewru suumayee ɗo, no woodi ni fontayɓe rideau hoy ñalorma. Fontayɓe rideau e ñalorma. Ina min ko gastrique nanngimmi, gastrique no nanngimmi, o alaa yaltude, bi heɓini balɗe tati, o alaa yaltude. Ma woɓɓe no toon waɗayɓe tappale, looƴitoo tuuta, ina mi nawni. A ɗayniti de. Ko hoore ma ɗaynɗaa quoi, wonaa dow goɗɗo. Voilà, ko ɗum waɗi haray ɗum ɗon fof hiɗen duwa wattande yilla. Yo taw hara ko nganto timmungo tis, accintintama, taƴintama hoorugol ngol. Ɓay ɗum ɗon kadi sartiiji mum no woodi. Karamokooɓe men ɓen, ɓe haalna en fii mum, ma hiɓe haalde déjà. Sartiiji ɗum ɗon ɗi no woodi ko taƴintama e korka ma kan. Jooni noon waɗugol anndi tewi on, bon, ñalla hoorude kadi, hiira bonnude kadi. Awa, ɗum ɗon kadi fof koko annduɗen. Ñalorma, bon, hari o tigi no yarayno konjan ñalorma, no fiimayno drogue ñalorma. Ɗum ɗon fof suumayee ari, a ɓoortike ɗum ɗon fof, a wallini ñalorma vraiment, a yarata, a fiimata, hay ñiiri, fus waɗata ñalorma, sauf rewugol Allah e golle si ɗa mari. Ko ɗum ɗon tun jokkuɗaa. Mais kiikiiɗe ara, tawa hara un simple jeune, wawɗo no mi way noon, tawata haray ɗum ɗon accintiniima ñallal ngal fof, a wakkilike ɗum ɗon fof, kiikiiɗe kadi ara, heɓa ñiiri, ñaama haa haara, yara boisson, ñaama banana, yara ndiyan. Mi sikki ɗum ɗon no waawma yonde ka suumayee. Ɗum ɗon, sa yari ɗum ɗon, a continue ɗum ɗon ñande woo, ma hay si wonaa ñande woo, hiɗa heɓude dow ko huntora tawata hin ko ñiiri e maafe, e ko takki e mum kon ko ndiyan. Hay si ko ɗum ɗon tun déjà no yonuma, a julɗo. Ɗum ɗon fof tawa a yonaali ma, inna kadi bon, ɓay woni balɗe mi, ɓay woni ñallal ngal mi mema ɗum ɗa, bon, accu mi yaha no kelkaari, ma haray mo ɗaɓɓuno déjà maritori. Iyo, andi aray, ko ɗum wiyetee fayntin gomɗinal ma ngal no heddii. Sina ɗum hiɗa andi koy hay avant de lewru ndun, avant lewru ndun arde ndun, hari ɗa haalana ɗin piiji ɗo moƴƴa. Jooni non, ko mondintama, ko, c'est-à-dire ko ittatama e ngol laawol ngol bonngol ɗon, ɗum ɗon ari. Et puis kadi c'est très simple. No woni, c'est-à-dire, satta hay sama kala. Satta, ko sattinanɗo hoore mum tun woodi e nder muɗum. Kono mais satta. Parce que ko e nder ɗum ɗon, a wiyama ko ɗon laaɓata. Mais si, ko si o tigi waɗiri no haaniri non. Te ensuite kadi hara a répétaali. Wona waɗugol hikka. Inna bon, si nde lewru suumayee ndun feƴƴi, mi fuɗɗito kadi, ko arata kadi mi waɗ, ɓay ndu aray, ko arata kadi, Allah yaafanto lan. Non, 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 non. Ça ne peut pas être. Ça ne peut pas être. Kala piihun ko waɗata, si a waɗi haa a pari, vraiment ko haani kon ko ya ninsu, c'est-à-dire a rewtata koye mum. Ɗon on haray hii. Kono Allah jaɓanay goɗɗo si o tuubi, o rewi no haaniri non. Kono non fillitagol ngol kadi, tuuba a gasa yiltitoɗa e muɗum, tuuba yiltitoɗa e muɗum. Ɗum ɗon haray ko tewunde non. Ha? Ko yawre non haray. Parce que iɗa anndino bone mum on gila ka aranun, ko ɗum waɗi haa si tuubuɗa aranun on. Ko ha, ko naaduma kadi e ɗin mum on. Haa yahoya déjà tammum, haa nayaɓum. Ha? Voilà, e te ensuite ko non waɗi haa si ɗe wiide jokkuɓe enen on jeunesse, jokkuɓe wano fiimugol, wano yarugol, fewndo ɗo ɗuuɗuɓe no hawki ɗum to, no wallini vraiment, e ko toriɗen ko wata ɓe artu e muɗum. Ɓe ndaara non, ɓe tawa hii lorray ɓe. Si ɓe tawi lorray ɓe, on tuma ɓe artoya e mum. Kono mi ɓuri e tanƴinaade. A accitata drogue, ma beere, ma cocaïne. Innoya vraiment ɓaya acciti ene a heɓi lorra e mum. Mi ɓuri tan ƴinaade a heɓata ɗum. Mi sikki si a acciti ɗin ɗum fof, mi ɓuri tan ƴinaade ko wiyata jaka banni, banni mi acciti. Sikki ko ɗum sakkitoroyta. Ko sakkitorta ko jaka banni mi acciti. Mi sikki le ko ɗum ɓurata ma aransude. An julɗo on, an ɗimmojo an on, mi sikki ko ɗum ɓurata ma aransude. Jama on fof no tora fewndo saa'i ɗo, wattango yilla moƴƴa ko woni e waɗde kon. Wona duhi, wona suddi, ko ari en orientugol kon ɓay ari, acce rewen ɗon, mo be ɗuytito e ko jokki kon, telen ma ko boni kon. Ɓeyden moƴƴereeji ɗin, ndaaren si tawi woni Allah wallata en ɓuri ni kadi. Piihoy goo no toon hiɗe waɗa, en sikkay Allah añan en, Allah añana en. Tawa ko enen woni añindirande, enen woni añindirande. Parce que sa rewaali no haaniri non, hay sa torike Allah, o jaɓantaama. O jaɓantaama, parce que ko ɗum waɗi, an tigi, hiɗa fawñi. A reway no haaniri non, après Allah walla ma. Mais si tawi woni a ƴetti tamma on fof, a yewti ma hiɗa waɗde ko moƴƴi e un certain moment, ta feccere ɓurnde ɗuuɗude nden koko, c'est-à-dire koko sabbanoo ka wona yi'eede e ma. Vraiment ko ɗum woni sonjude heewɓe. Ta inna hiɗa ñande, min miɗe toraade Allah vraiment kono, he, biro wani ndeya ma, biro wani miɗe toraade Allah. Depuis 2017 jusqu'à maintenant miɗe toraade Allah, mais Allah ñaawaali taw. Fayintin dartu hoore ma, nani? Darte piiji ɗin, sina no wona woniri wo, a yiyay changement seeɗa ko e ma. No wona woniri wo, a heɓay changement seeɗa e ma. Faami? Ko ɗum waɗi haray so on ndaari, hay mokobaaɓe ɓen tigi, vraiment, hay mokobaaɓe ɓen tigi so ndaari, no waɗi catégorie. No waɗi catégorie, ko honno waɗi ka duwaaji, o yiyay sukaaɓe heewɓe no doga, ƴetta goro ma sooda piiji gon ton, tindine ka mawɗo woni, inna vraiment sa naɓi on ɗon mawɗo, o jaɓanima sadaka on, o du'anike ma rek, jaaboto. Vraiment, bon, no gasa, a heɓay explication, yahu tun naɓa sadaka on. Mo wawma du'anaade. Ɗuuɗuɓe yaha du'ane jaabo. Mais an yaha ta programme, o du'ano ma ta vraiment, hay si sanzi, ta e wonanama satisfait quoi. A hara wona satisfait e programme on. Jooni non an arta inna bon, he, vraiment ɓe hokkilan tun ɗo e cono cana. Bon, mi gaspille tun ɗo vraiment, min ɗum jaabaaki. E no gasa, naɓutu ɗimmum kadi, haa tammum. Si tawi ɗum ɗon jaabaaki, on tuma non haray dartu hoore ma. Haray joomum tigi yo dartu hoore mum. Ma an tigi heɓa solution, no landoroɗaa ɓay pelet a heɓata hannde mawɗo mo jooɗoduɗaa. Landoɗaa mo feere o ronka ma haalande. No fanɗi mawɗo, no fanɗi, mi naali dey alaa. No fanɗi hannde a jeune jo, ko ɓadotoɗaa mawɗo fii yo watte e feere, fii ngurdam moƴƴan, o salano ma ɗum. Mi nata dey alaa. Kono si tawi woni a hawri e ɓen ɗon, tawi woni a nani innde maɓɓe, ko kamɓe ɓe du'aade vraiment no jaabaade. An kadi heɓu, c'est-à-dire, heɓu faamu, ɓadoɗaa ɓe, landoɗaa ɓe, hii, ko honɗum mi du'a waɗude? Fii min kadi au moins, si on toranike lan, yo jaabo. No gasa taw ko ɓe attorta ko hoore ma, na kamɓe de, ɓe haalta taw kamɓe ko honno ɓe wayi taw. Ko ɓe enta taw aranun taw ko iɗa du'a laaɓude. Allah kañum yiɗa ko tuuni. En fof eɗen anndi, karamokooɓe no haali, Allah yiɗa ko tuuni dey, koko laaɓi kon tun. Ndaare fewndo o saa'i ɗo, woɓɓe no sattire haa hewta lewru suumayee ndun, no wiirɗen ni. Hannde hay miskiino, minata de alaa hannde, kono hay miskiino hannde so yalti ɗo, o hootata ka woni, c'est-à-dire ka suudu makko, hara o heɓaali kaɓɓum. Parce que ni fop no woni ferti, c'est-à-dire fop no rewi, no woni laawol gootol, fop no waɗde huunde wootere vraiment. A ronkata heɓude ko wi on miskiino ɗon jaɓu ɗum ɗo. O heɓay ɗo kaɓɓum kon o hootida. Est-ce que ɗum ɗo na jikku moƴƴo non? Est-ce que si tawi lewni lewru suumaye yehi, est-ce que ɗum ɗon no du'a sansude? Parce que goɗɗo koye hoore goɗɗo tun no woodi, woɓɓe koye hoore woɓɓe rek wuurata. Goɗɗum koye hoore goɗɗum wuurata. Jooni non, e yii ɗum ɗon, en anndi le hii ɓen ɗon fop hannde fof fotaali, kono hannde hay miskina ɓen no heɓude ko wallitora. Woɓɓe kadi no maapo haa hewta fewndo ndu lewru ɗo, tawa hara vraiment hiɓe sattirano piiji gono ton, mais Allah hoyna. Ko ɓe sikkuno sattirayɓe kon, sattirta non. E Allah hoyna few. Mais si ndu maayi, avant nde ndu yahude, o tigi no duwa heɓude solution ko honno habboroyta ko woni e arde kon. Ɓay ndu araali luttude. Jooni non si ndu yehi, est-ce que ɗum ɗon hiɗa tori yo continuer non? Ma est-ce que ko yo artu ka wonno ɗon, ka anngal goɗɗum? E, so ndaari, comme no wiirɗen non, lewru ndu no woni woɗɗorde non, so ndaarti miskinaɓe goo, wiyen non torotooɓe goo, e ɓay hiɗen suti fof fotata. Mais torotooɓe goo, ko arta e haqqille maɓɓe goo, ko ɓen tawri ko wata lewru suumaye ndun, wata ndu yaawu yahude sah. Hara kamɓe ɗum no yaawani ɓe. Parce que ɓe anndi ni vraiment hiɓe heɓude no ɓe wallitora hoore maɓɓe e ɓikkoye maɓɓe. Ni vraiment, e ɗum ɗon, ɓe alaa nden satteende ɗon. Jooni non, hiɓe sutile toujours ñande woo ndu ɗuytoto woni. E jooni non e nder ɗum ɗo hiɓe anndi, e ɓay ado ndu arde hiɓe anndi no ɓe wawno, hiɓe anndi kadi ndu ɗo ndu yahay woni. Jooni non si ndu yehi, taw si artoyta ka wonno ɓaawo, ñallal peeto hara no ginda, ma ñallal peeto no tuɗi junngo, heɓaali hay fus. Hein? Jooni non a woowino kaɓɓe ɗen ka nder suumayee, ɗum ɗon acci kadi arde. An anndi haray ɗon kadi ko, bon, ko ngurndan ngo woni ɗon. En fof eɗen anndi ko ngurndan ngo woni ɗon. Haray non ko torotoɗen, eɗen anndi en fof alaa hannde no ɓuri, eɗen fof eɗen anndi no fanɗi mo alaa hannde, surtout resuɓe ɓen, mo alaa ɓiɗɗo. Ko soit hiɓe ɗuuɗi ma ɓe ɗuuɗa. Kono haray an kadi a tori toujours ko yo a accu lonto. Kono lonto heɓorta ko si tawi woni a waɗani mo soubassement. Soubassement on ko honɗum? Wona ɗaɓɓogo njaare e siman, e kaaƴe, e koccu, ara waɗa ɗon ɗuma inna bon mi waɗanima fondation. Non. Na ɗum non. Ko ya trufan mo solution. Ko ya waɗan mo ko anndanɗaa hoore ma mawɓe goɗɗo goo waaway mo waawete yoɓande ɗum ɗon, kono ko e ɓiɗɗo ma on o waawata yoɓude ɗum ɗon. On faami no gasa ko mi faalaa yewtude kon. Gasa mi falji e nder mum, mais on faami ko mi faalaa yewtude kon. Kala no gasa, kala ko waɗanɗaa goɗɗo fewndo o saa'i ɗo, si ɗa mari zurriya, si ɗa mari ɓiɓɓe, ñande woni a alaa, ɓay si ko no arda yaara. Vraiment no gasa ɓen ɗon kadi, hay si tawi woni wona on mo waɗanɗaa ɗon yoɓitoyta mo, mais musiɓɓe on mo waɗanɗaa ɗon, ma ɓiɓɓe on mo waɗanɗaa ɗon, kan kadi o yottoyto ɗum e ɓiɗɗo ma on. Wona ba, c'est-à-dire baaba o waɗanno baaben an. Vraiment, mi yeggitanta mo ɗum ɗo. Menen kadi, ɓay baaben amen acci ɗum ɗo, ma menen kadi ɓay Allah luɓori men ɗum ɗo, vraiment en sendoday. Ko hombo o accani ɗum ɗon? Ko ɓiɗɗo makko on. Ko ɗum waɗi haray mo bee no wona yo miijitanno fii hoore mum tun. Hiɗa du'a wattande ɓeynguure ma nden kadi. Ta torano hoore ma tun de, ɗen suti hay yahooɓe hajju ɓen, si ɓe yehi, bien sûr, ɓe toranto hoore maɓɓe, kono ɓe toranto kadi famille maɓɓe on, ɓe torano kadi jamaa julɓe ɓen. Est-ce que on faami? Ɗum ɗon fof ɓe waɗay kamɓe. E ko ɓuri e moƴƴude kadi non. C'est-à-dire, na ya ɓaman hoore ma tun. Ko moƴƴi kon tun, ta ɓaman hoore ma de, an kadi yelano ɗum ɗimmooɓe ma ɓen. Hay so tawi woni a alaa ko waɗanaa ɓe, jonnu ɓe konnguɗi moƴƴi, jonnaa ɓe feere, kamɓe kadi no ɓe heɓirana hoore maɓɓe. So ndaari wano les Occidentaux, ils sont toujours comme ça, parce que kamɓe, ɓe heɓiraali jawdi, fii a yawtorɗaa ɓe, ɓe ƴetta ndin jawdi, ɓe okka ma. No fanɗi waɗooɓe ɗum, mais kono ɓe hollete laawol ngol ɓe rewri haa ɓe heɓi ndin jawdi. Kamɓe ko ɗum ɓe maran ma solution. Ɓe hollete laawol ngol rewra an kadi fii ya heɓu ndin jawdi ɗon. Mi sikkile ko ɗum ɗon ɓurata ma arrange-ude. Mi sikkile ko ɗum ɗon wonan ma nafa. Parce que no gasa ko okku ma ko lannay. Mais si lanni, est-ce que ko honto marɗa ka ƴetta? Si a ala solution, ko honno non gerdata? Ko sakkitorta ko kile jaleeɗe. Parce que eɗen anndi jawdi ko ngufo. No ara e saayi tawata hara ɗum ɗon yoosi. Mais si ɗa mari solution on, hiɗa mari, c'est-à-dire, moyen seeɗa, solution on, on ɗon solution no waawa ma continuande ngurdam ma ɗan, ngurdam famille ma on. Tawata hara ella fus waɗaali. Ɓure tanƴinaade ko ɗum woni laawol ngol. O wi ko ɗum waɗi hara e ɗuuɗuɓe men no inna, bon, les Occidentaux sont égoïstes, les Allah, ils ne donnent pas. Ɓe jonnata. Mais yahu ɗaɓɓiraaɓe, inna eɗa ɗaɓɓiri ɓe feere, an kadi fiya heɓu jawdi, ndaara si ɓe jonnataama. Ɓe jonte on plan, ɓe jonte ɗum ɗon net. En fait, kay ɓe ente déjà taw toi, tu es courageux, ɗa ko a wakkiliɗo, parce que du fait que ɓay a ardi ni, ɗa faalira ni e ni, bon, on va te montrer le chemin. E sika ɓe hollatama laawi ɗin. Mais pour yo ɓe ƴettu jawdi ma ndi, maɓɓe ndin ɓe jonnama, kamɓe yettoma ɗum koko yanganani. Regardez, même si no woodi woɓɓe hay sa jonnu ɓe goble ndiyan, ɓe yari, ma ɓe jogi cawlu nga jaɓani ɓe niyeɗa, ɓe sortay pièce, woɗay dow ko ɓe yaltini, ka jiifa ɓe o jonnuma. Parce que ɓe andi, c'est que a waɗani ɓe ko ɓe wawatama yoɓude déjà taw, kamɓe ɓe considéré ɗum, parce que ɓe andi ɓe wawata yoɓude goɗɗo lakkere makko. Mais ɓe jonte goɗɗum fiyo ɓe weltine. Voilà, woɓɓe waɗira ɗum kadi fiya heɓu souci an kadi. Fiya souci yo, ko honno heɓirta an kadi jawdi comme no ɓe heɓiri non. Woɓɓe hara no faala ya ɗaɓɓirɓe solution. Andi hunde nden fof wata ya ƴettu ɗum ɗon, c'est-à-dire mawnintinoɗa e programme ji. Non, non, non. Si a anda, lando. Si a ala, wiya ala. Ko e nder ɗum ɗon heɓata solution, ha heɓa. Ko ɗum nanoto woɓɓe noon na janngo mum, e kaari, vraiment hari kaari, o hari, Allahu akbar. Hay hunde o ala, hay hunde o ala. Il n'avait rien sauf la santé. Anda noon ko ɗon noon omo mari, ɓay mo mari cellal ngal. Maintenant, hande ndaaremo, il a des buildings, il a des entreprises par-ci, par-là, c'est-à-dire côté ji ɗin fop, sa ndaari a tawa haray mo e ɗin domaine ji. Cela veut dire e nder souffrance mo wonno on, o heɓi toon solution. Andi wo tampere adda e ñeeñal. Jooni noon tampuɗo si heɓi solution no heɓira goɗɗum, ko honno o waɗata? A yiyay ɗon wakkilaare on, a yiyay ɗon engagement. A heɓay engagement, c'est-à-dire fii no wallira hoore ma, te ensuite si ko marɗo jikku moƴƴo, marɗo fondo moƴƴo, o yii goɗɗo goo no wayi noon, o ɓannitay mo. Ko ɗum waɗi so ndaari woɓɓe goo no toon inni, "E, kaari, il est chanceux, mo mari chance moƴƴa noon, o no arsika." Parce que kanko o entreprise ɗa yiri mo ni tun ƴetti mo. Cela veut dire ko directeur on, c'est-à-dire jon entreprise on, kañum tigi ndaaru tawi no on ɗo wayi noon, ko noon o wawno e ñalaande. Woɓɓe ko noon ƴettitirta. Ko ni kaari, ko ni mi wawno e ñalaande, mais oɗo si mi pooɗitii mo, ko combien, c'est-à-dire ko récompense honɗum mi heɓata ka Allah. Ko ɗum wiyetoo woɓɓe no pooɗe immédiatement naade e siga ɗum, ine kaari no mari chance, o no mari barki. Vraiment. Vraiment, mo mari barki. Et ensuite, naaduɗo mon kadi men no mari barki. On faami? Awa, ko ɗum waɗi haray piiji ɗin fof no koko senda. Mo bee yo eto, tun eto waɗa ko moƴƴi kon. Vraiment, moƴƴere ko haani kon e yiyaale hannde, telema ka Allah on to, e yiyaale hannde ko moƴƴere yoɓi bonde, non. Ka telema ka Allah ko moƴƴere, ko moƴƴere yoɓitirte. Te ko ɗum kadi haanɗe waɗde. Kono ndaare yiya, c'est-à-dire contraire mum no woodi hakkundeeji men. Goɗɗo a waɗanay mo moƴƴere haa gasa, no woodi hakkundeeji men woɓɓe waɗanaaɓe moƴƴere. Tawata hara wonnaa ɗum ɗon ɓe yoɓitoyta ma, tawata hara koko a si habbanooki e maɓɓe yi'oyta. On anndi ko ɗum waɗi so yii sattendeeji gonno e men, déjà hiɗen tawa goy, hiɗen tawa. Hannde wata goɗɗo immo ƴetta engagement mum on fof, ƴetta anniye mum laaɓuɗe. Waɗanama moƴƴere e hoore welo welo, e hoore fii Allah kadi. Tawa mo waɗanma ɗum ɗon, an sakkitoroya wiigol kaari, bon, c'est-à-dire sakkitoroya mettingol mo ɓernde. No gasa kanko o waawa heññude ɗum ɗon. Déjà hara o haalitaali ko okku maa kon. Hara o haalitata, parce que mo anndi kanko waɗi fii Allah. O haalitata. Kono est-ce que Allah accirte non an? No gasa yi, si tawi woni a haamani mo, soit a haamani mo ko okku maa kon, tawa a jaɓi a duyke goy, bien sûr a duyke, kono meeta no ŋersude ma ka ɓernde, c'est-à-dire fondement ngon wonaa yo ɓure. Ye ɓural ka ka Allah iwri, mon frère. Faut faire attention. Ɓural ka ka Allah iwri. Ɗum ɗon hay si ko onon tigi goy. E ko ɗum waɗi haray on ɗon o ƴetta on ngon fondo ɗon. A duyke, o jaɓi amina. Bien sûr, Allah yoɓay mo goy. Duyɗa a duwaaki déjà, Allah yoɓay mo. Surtout ɓay o waɗi fii wata goɗɗo faamu ko fii yo wonu hakkunde mon e Allah. Allah yoɓay mo. C'est Dieu qui paye. Ko ko yi'oton no waɗe fop. Ko ko yi'oton kala mo yiɗon no hannde no immi no, c'est-à-dire piiji heewɗi no ton. Hiɗe waɗude. Allah on woni addude sabu hun kun. Fii no heɓira, ma fii no hettira golle ɗe waɗnoɗaa ɗen. Allah adday sabu hun kun. A tiggitotaako tun yi'a kaalisi no futta. Ma yi'a, par exemple, piiji goo, immeuble ji no futta. Non, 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 non. A yi'ataa ɗum non fop. Mais, c'est-à-dire, sabu on no ton. Sabu on no ton. Mais ko e nder ko waɗɗaa kon non, ko ton kon ko heɓuɗaa ɗon, ko ton ɗum ɗon sorti. A waɗno ko moƴƴi ñande goo. Donc, sa Allah ko ɗum artiran ma réponse mum on. Ko réponse mum on hara Allah artiran ma. Mais sans considération, c'est-à-dire fewndo ko a sikkaano. Ɗum ko surprise ardanta goɗɗo. Ko ɗum yi'oton déjà ta woɓɓe o yii, no woodi, mi ƴetta exemple, mi waɗa mo kadi entre parenthèse, e no woodi yahuɓe wano ka juraaji ɗo, juraaji Kiidugu, e asugol kaŋŋe, arno e saayi, ɗuuɗuɓe yahayno ton. Min fréquenti fii lanndagol ɓe. Fewndo on tumaari meɗen ɗumanno, meɗen gindi waɗugol jama on interview e ko ɓe jokki kon. Jooni non, e nder ɗum non, jaka kanko o hawri ton e kaŋŋe, mais tawi, c'est-à-dire ɓaawo on no ko couverture kaŋŋe, mais nder on ko, c'est-à-dire ko njandi, wonaa kaŋŋe quoi, wiiren non, wonaa kaŋŋe, tawi naa kaŋŋe. Ɓe peesoyi ɗum, vraiment, ɓeya kadi sans ɓe, hay ɓe considéraali, ɓe yii tun ɓaawo on ɓay no woni fof ko ɓaawo on ko kaŋŋe, vraiment, ɓe peesi ɗum, non, non, ɓen ɗo, machallah, oɗon o heɓi kaalisi. Ɓe o mooɓi million ji CFA haa saako heewi. A ɓe yahoy non ka laboratoire. Ɓe yahoy ka laboratoire, ɓe revoy affaire on tun. Tawi jaka ko ɓaawo on tun ko woni kaŋŋe. Nder on tawi hinaa. Tawi non jooni himo e fii hootugol, himo mooɓude jooni bagage makko. Hiwe e fii hootugol. E ko on tuma, ɓen yahanee mo, si ɗon anndi ka o woni, yahanee mo. Ɓe yahani mo, ɓe addi mo. Ɓen ni, "A, ko ɗum ɗo tun jogiɗaa kaŋŋe?" O inni, "Ko ɗum ɗon tun." Ɓen ni, "Meɗen faalanoo ko ɓuri ni." O inni, "A, ko ɗum ɗon tun o joginoo." Fii testugol annda kadi, hii. Kamɓe ɓe anndi ko ɓaawo on tun waɗi. Nder ton alaa fus. E nder ɗum ɗon, ɓe inni mo vraiment ko adduɗaa ɗo ko wonaa kaŋŋe ni. Ɓaawo on non, mais hiɗen d'accord, ɓaawo on ko kaŋŋe. Ɗum ɗon hiɗe waawi heefude ɗumanno, peese yer ɗum ɗon henɗaa mbuuɗi ɗum ɗon. Mais ko woni nder ton ko naa kaŋŋe. I, ko ɗum o résisti, o inni non, c'est pas vrai. Ɓe sansu affaire on, ɓe sansu. Kanko ko addi kon ko kaŋŋe. Ɓe inni non, non, hiɗa anndi ɓe yeeyɗaa, ɓe inni, caméra de surveillance no woodi, caméra caché. A, kamɓe tigi ɓe holliti mo ko no ardi non, haa no peesiri non, haa no waalori non yeeso makko. O tawi le hii ko ko addi kon ni. Awa e nder ɗum ɗon, ngi saakoyi kaalisi ngi o joginoo fop, ɓe henditi. Ɓe yeri, ɓe yeri ko ɓe peesi ɓaawo kon, ɓe tawi ko kaŋŋe, ɓe jonni mo ɗum ɗon. Mais tawi miskino, miskino heɓi saaku kaalisi. Yehi haa ɓe hendike ɗin ɗon, ɓe jonniti mo gokkoy, tawata hara ɗum ɗon hay, c'est-à-dire, ittata mo ɗo naɓaɗaa. Ko bi on tuma, ko ɗum waɗi huunde, kala ko waɗata, yondinor Allah. Ko bi on tuma, on ɗon déjà taw, hakkille ɗen, c'est-à-dire hakkille ɗen dirti quoi. O yi'i mbuuɗi ɗi o wi'ano ko kanko jeyi, woni ɗum te ko miskiino. Hay si ko wowɗo yiide siga ɗum ɗon, vraiment haray mo anndi hi juhaamo, mais mo woowa heɓude hay 100 000 francs CFA, on o heɓi des millions. Est-ce que on anndi si on jettanaama ɗum ɗon, ko on sakkitoroyta? Soit o warto ma o feeta, ko goɗɗum e mum. Mais on non ko jusqu'à présent jooni wonanii mo diwnere, diwnugol o diwnay, te o yewtata régilɗe hankadi. Ko honɗum waɗi ɗum? C'est que no woodi piiji gon ton, no gasa sa huutori, arrangata ma, arrangata ɓeynguure ma nde, Allah jatita. Habboɗaa mo non kadi, o ndaara ma non kadi, si tawaa e muññaade, no gasa adana ma surprise kadi. Ko a sabbanooki, awa ko siga ɗum wiyoto woɓɓe ɗuuɗuɓe no inna non, vraiment, ko non ɗon nana ton on tuma duwaaji ɗi no tippora cenɗe ɗen fof, alhamdulillahi, on no arda cenɗe ɗen fof. Ko heɓuɓe ko sikkaano ɓen, ko heɓuɓe goɗɗum ko fewndo ka sabbanooki. On faami? Haray ɗum ɗon fof ko en duwaaɓe anndutude ɗum ɗon. Hittinen e waɗugol ko moƴƴi kon, ɓay hiɗen anndi ko moƴƴi kon ko Allah yoɓata. Hiɗen anndi hakkundeeji men, si en inni en yoɓindiray ko moƴƴi kon. He, en niɓɓay, woɓɓe e men niɓɓay. Sa inni a hetay ko waɗɗa kon fof, moƴƴere ko waɗɗa kon fof, no gasa ko tuuni buy a addoray kadi. Parce que woɓɓe alaa ko yoɓira ma nde moƴƴere, woɓɓe alaa ɗin solution ji. Woɓɓe alaa on souci. Ko non non Allah tagiri ɓe. Ko non Allah tagiri ɓe. Parce que si goɗɗo tagiraama non, alaa ko waawɗa. No waawno wonde ka nder famille hara needi no woodi, tawata hara waawete jonude exemple ka waawata référaade fii an kadi yaa waɗu ko moƴƴi. Si goɗɗo waɗanii ma moƴƴere, yoɓitiraa mo moƴƴere. Ɗum no woodi. Mais contraire mum kadi no woodi. Ko siga ɗum haray duwaɗe wattande yilla moƴƴa ko wonaa seeɗa. Ɓa haray hiɗen anndi ko lewru suumayee ni, fewndo o saa'i ɗo, hewti ka waynondiren. Men accita yette keetaaɓe ɓen, ɓay meɗen anndi ni woɓɓe e maɓɓe non no ton, no wakkilani ni poomum. Ɓay mi nani e nde yette keetaajo goo no inna lawo, mi ƴetti tangan on fof fii wowlugol tun, min ko wowlugol tun mi watta. Mi haalnama non, no woodi piiji ndan ko wattanta yilla. Si a wowlaali, haray nafa ma kan no fanɗi. Si a deƴƴi tun kadi, nafa ma kan no fanɗi. A wowlay soit ko a hawrini ma a ɓurtini, kono wata wonu a wowlaali. So a wowlaali, ko honno wawɗa? Haray woni mboɓo. A min no ɓaanami ɓen ɗon, haray wattu yilli, yo, watte yilli moƴƴa, onon ɓe, on anndi goy onon ɓe mi faala haalde fii mum ɓen. Haray, inchallahu, ɓay koynete kon en araali e lanndintingol ɗo fii émission on, no woodi buy ko yewtete e nder muɗum. Oustaz Mamadou Yaya, hanki vraiment, mi wadduno programme, ko annduɓe moƴƴa kadi e ko yowiti e ko inna diina kon. Haray ɓe fodi en, inchallahu, semaine prochaine. Ɓe ara ɗo ɓe yewta en seeɗa, yeru kum ɓe anndi ko honno goɗɗo duwa comportorde si tawi woni lewru suumaye ari. Haray hewti ka waynondire, inchallahu, mi weltanike on, mi jarni on. Allah okku en baraaji lewru ndun, danna en kamba ko woni e nder muɗum. Haray en ardi haa ɗo, inchallahu, e en alarba arowo kadi, si Allah jaɓi, e o leer mo waawɗe waɗde émission on ɗo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.